Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala ahlihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kasira. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo yettude Allah subhanahu wa ta'ala, on Allaajo waɗɗo ko haana yettireede, on Allaajo yettuɗo hoore muɗum, on Allaajo foduɗo si en yetti, o ɓeyday neemaaji makko ɗin e dow meɗen, si en dulli, en ronki yettude, haray lette makko ɗen no satti. Ɓaawo ɗum, du'anɗen Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, on Nelaaɗo neliraaɗo sabu yurmeende wonande nde tagoore, ɓe yottini ko ɓe nelaa kon fow. Hay huunde alaa ko Nelaaɗo on acci si wonaa ɓe yottini e hoore ɓernde laaɓunde, e hoore laaɓal reedu. Ɓaawo ɗum, haray on fow on salminaama nokku kala ko wonɗon, e nokku kala no fewndorɗon onon e ɓeynguureeji mooɗon, e o saa'i tedduɗo, e o jemma meɗen juma ɗo hannde kadi, 5 janvier 2018, inchallah. Haray no woowiri non e jumaaje ɗen fow, e o saa'i ɗo, haray en fottay ɗo e karamokooɓe meɗen tedduɓe, ko radio meɗen, Radio Laawol Kisal, e ɓe ɓeyditana en fii ka diina meɗen, e fii ko annduɗen, e fii ko en anndaa. No Allahu Lanɗo subhanahu wa ta'ala o wiiri non, "Fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Anndintin belajo ko anndintinta kon nafay gondinɓe ɓen. Haray hannde kadi e o saa'i ɗo ɗen hiɗe wondi e ceernooɓe meɗen, Cheikh Ahmad Baylo, wontiran ɓen e leydi Amérique ndin fewndo ɗo, e saare wiyeten nden Chicago. Ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah o Lanɗo reenu ɓe, o reenida ɓe e karamokooɓe ɓen fow. Haray hannde kadi ɓe mari toɓɓere himmunde ko ɓe waɗanta en ɗo. Haray jama on fow no tora ɓattagol ko radio meɗen jento. Inchallah, on heɓay nafooreeji moolanaaɗi e muɗum. Haray ɗe watta micro on e sooke ustaad en, ɗe wi'a ɓe ko saɗi maɓɓe ko tooli. Haray ko saɗi mooɗon ko tooli, Ustaad Ahmad. Haray mi watti micro on e sooke mo, inchallah. Haray yewtere nden no e juuɗe mo, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe julɓe, hara on jaaraama, Cheikh Abdallah, Radio Laawol Kisal, on jaaraama. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Musidɓe julɓe, haray on jaaraama, on weltanaama. Haray hannde noon miɗo anndi, ɗon anndi kam en, si tawi on tigi o watti yewtude fii diina, ma himo heɗo kaset, ma no gasa o acciti waare, ma ɓe inna o raɓɓinɗini tuubunku, no gasa ɗum ɗon fof no mi wonda, haray ɓe inna on tigi ustaas. Kono noon ɗo ɓay Cheikh Abdallah no heɗi, docteur ari ni ko mi docteur, haray min mi jaɓi. Kono noon haray ɗum ɗon ko tiitirji ɗin noon, haray ko docteur e yiɗugol ngol, naa si yewtugol ngol. Haray inchallah ko docteur Mamadou e woɓɓe woni way arata yewta. Wonaa sifa menen yiɗuɓe ɓen arata ɗo. Kono inchallah, on tigi wonde ko yo suusu, inchallah, toro Allah subhanahu wa taala ballal, hara miɗo tori ballal. Musidɓe julɓe, haray enen ɗo toujours, ɗon anndi ko mi attino yewtude, toujours ko responsabilité fayda julɓe ɓen ka West, enen wonɓe ka Occident. Toujours min on haray koko fewndi ko mi yiɗata yewtude ko tata buy e men waawa waɗde relate. Mi anndi noon ɗo kadi noon haray alaa haala ko mi waawi haalude hara fof no timmi. Pulaar on ko haa seeɗa mi haalata mi kalo. Miɗo nana kadi haalaaji goo ko wano non, non. Wano o waajagol ɗo, ko ɗo on tigi e ndi leydi Amérique ɗo ekkiti. Ko e anglais o mi ekkiti fayda hay firugol Alquraan on, min e Cheikh Abdallah en ɗo nana men gootum, ko si mi firi e arabu on, si mi firi e anglais on, ko ɗum ɗon min e firte e pulaar. Donc haray ette on no ɗuuɗi, Parce que hara waajagol e pular ngol ɗum ɗon welantaa lan fii kala wonde mi waɗay. E hay si mi yehii ka juulirde men wano New York City, tawi mi julnay toon moɓɓe wonde Sonkay ɓay si mi fuɗɗike. Ko e anglais on mi fuɗɗorta fayda haa mi gayna waajaade si mi watta e pular seeɗa. Donc hara inchallah wonaa townugol hoore mum ko tawta ɗum jooni hara mo kala ko ekkitii kon ko ɗum ɗon ɓurata wawde. Ko e anglais on tigi ɓurata waajaade, waajoto, watta ko watte kon fof e ko yaari e ka diina kon. Donc si tawi ɗo jooni ko mi nani translate, ko mi yewti e pular, haray o wattanay li si tawi mi watti toon kalimaaji koni anglais. Inchallah, haray ɗe weltani Allah subhanahu wa ta'ala. Hannde ko wonɗen ɗo, woni on tigi ko Amérique woni, woni on tigi ko Europe woni. Awa, hiɗon anndi no woodi musiɓɓe men buy hannde wonɓe e maayde ma maayuɓe, surtout o Méditerranée ɗon faalaaɓe lummbude hewta ko wonɗon ɗon. Ma no woodi kadi woɓɓe musiɓɓe men ɓe anndiraa ɓee ɗoo jooni, ɓe ƴettude biyeeji avion ara haa wano Brésil ma Mexique. Gila ɗon ɓe seppa haa ɓe hewta ka frontière Amérique, ɓe naata. Ɗum ɗon noon ko hari koy ko haade Trump laamaade. Fewndo so a seppi a ari a naati. Ɓe non seulement a naatataa, mais ɓe nattete. Donc kala annduɗo goɗɗo ma waɗa e noɗɗum haray si no faalaa, si wiyetee Mexique yo lanndo paasi. Ɓe natta on tigi. Haray buy kadi ko e nden buruure ɗon, ko e ɗum woni e mayde. Jooni noon Allah subhanahu wa ta'ala buy e men okkorii ɗum visa. Ma waawi daɗude ɗum ɗon arii e ɗee leyɗe. Jooni noon en arii e ɗee leyɗe, e hiɗen du'a weltanaade Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓay haray o inni, "Wa in shakartum la azidannakum." Ok. Jooni noon e nder ko arɗen e leyɗe kon hiɗen représenté. Ɗen du'a représentude diina Islam. Ɗen du'a représentude Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗen du'a représentude Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waɗen ko innete embodiment, hara vraiment golleeji men ɗin e naɓogal men e yimɓe ɓen fof annday ko en julɓe. Non seulement anndinen ɓe ko en julɓe, mais e nder jikkuuji men e kuuɗe men e no naɓideten e maɓɓe ɗon, ɓe annda enen kadi ko en julɓe. Si ɗum ɗon feƴƴi, haray buy e men jooni jiidike toon. Jooni noon ɓee ɓe heɓaaɓe ɗon, e wanaa kamɓe ɓe suɓaaki yo ɓe heɓe ɗon. Ko enen mawɓe maɓɓe ɓen suɓii e yahugol wona e ɗee leyɗi haa jibina ɓe. Annditee noon enen mawɓe men ɓen, ɓay ɓe jibinii en, déjà yumma men gollaano, golle maɓɓe ɗen fop ko dankagol en. Donc ɓe ƴetti temps maɓɓe on fof ɓe danki en, ko ɗum enen ɗo fof kala ko waaɗe wonir. A nodday mawɓe ɓen ka fulawa ma ka saare kala ko ɓe waawi wonde. Si ɓe inni Abdullahi ma Fatimata, mi yiɗaa wata waɗu ɗum ɗo dey. A sikkay hiɓe darii yeeso ma, ko pellet, ta ko pellet, a wattaa ko ɓe wii kon. Parce que ɓe ƴettii temps maɓɓe on, ɓe yannganike ma. E, inchallah, mi daroo ɗon. Ñannde goo, mawɗo goo arno ka Seydina Umar radiyallahu anhu. E, ɓay o arii ka Seydina Umar radiyallahu anhu, e, o inni, o wullitii e Seydina Umar. O inni, "He Umar, ɓiɗɗo an on dey vraiment, himo waɗde ɗum e ɗum e ɗum, tawi himo disrespectude, himo o respecta mawɓe makko ɓen. Vraiment, ko woni e waɗde kon, o sifii ɗon haa tawi moodi mone ko haa ɗon, parce que anndi ɓiɗɗo ko teddinteeɗo. Donc, si tawi noon ɓiɗɗo makko mawɗo on arii wullitagol, ɓiɗɗo on teddinaama, haray ɗon vraiment no yurmi." Ɓay o haali haa gayni, ɗa anndi Seydina Umar ko yimɓe hikma, ko jannguɓe yaltuɓe e lekkol ɓurɗo moƴƴude, lekkol Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe noddi paykun kun, ɓe lanndii mo ko honno. Ɓe inni, "A, ben ma wii ko ɗum e ɗum e ɗum e ɗum e ɗum e ɗum wonɗaa waɗde, a neyaake ko nii e nii." Paykun kun inni, "Ha, Amirul Mu'minin, ɗo waawi lanndaade question?" O hii. O ene, ko honɗum goɗɗo jommanta? Yiltitoɗen ka hadis Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Tunkahul mar'atu li arba." Wo haray ko jombirta ko piiji nayi. Jombirta jiwo ko piiji nayi. Li maliha, sabu jawdi makko ndin. Wa li hasabiha, ma ɗum family, wano jooni iwdi makko ndin, mi tañini ko ɗum ɗon inneten. Wa li jamaliha, ma ɗum ŋari makko kin. Wa li diniha, ma ɗum diina makko kan. Nelaaɗo ɗon sallallahu alayhi wa sallam inni, "Fadfar bi dhati dini taribat yadaka." Wo haray kamɓe de ɓe yamiri en yen suɓo on mo diina ɗon. O inni, paykun kun inni, "Ya Amirul Mu'minin, ɓee ɗo, ɓe ndaari debbo ɓurɗo bonde on, ɓe jombii mo. Ɓe ndaari innde ɓurɗe bonde nden, ɓe jonnii lan. Ko honɗum haray noon tanƴini ɗon min mi waɗay? Donc, anndi ɗo jooni yehi haa ari tawi oo ɗo o suɓaano ko hombo woni neene makko, ko hombo woni kaaw fayɓe makko ɓen. Donc, ko ko woni ɗo o gollira hadis Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam on. Wonno goɗɗo faalaaɗo jommude o ari o tawi imaamuujo on, o yii jiwo labaaɗo. E ɓay o yii o jiwo labaaɗo, o faalama jombude, kono jiwo on tawi na julɗo. Hii anndi fewndo jooni en inna hii rewɓe ahlul kitaab ɓen no dagii en jombuɓe. Kono ko hombo woni ahlul kitaab? Hiɗen duwa anndude ɗum. Parce que si innaama rewɓe ahlul kitaab ɓen, ɓee ko gomɗinɓe Allah ko gooto goy. Na o chrétien yaagal hannde ko fewndi ɗo goy. Fof e mum, o inni mo ndaari ene, ko hombo wonata kaawu ɓiɓɓe maa ɓen. Jooni, hiɗon anndi ɗo wona Europe ton maa Amérique ton, buy no arde, inna e payku yaagal, jomba. Woɓɓe ɓen hara juula, machallah, jomba jiwo. Woɓɓe ɓen inna ɓe juulu. Jooni, est-ce que noon a calculi oo ɗo? Si tawii on seedi, par exemple, ɓe oo ɗo o yaadi e ɓiɓɓe makko ɓen, tanƴini ɗo a yaade ka maɓɓe ka church, ka église, no gasa most likely ɓe yaaday ka église. Haray bote ko jombannoɗaa. A ɓiɗɗo julɗo, a ɓiɗɗo mo annduɗaa oo ɗo jooni ka église woni e yaade. Billahi, wallahi, tallahi, sitta sa heɓaano oo ɗo. Haray billahi, wallahi, tallahi, sitta sa araano Amérique, maa sa yahaano Europe. Parce que perdi on fuu ko haa ɗo. Perdi on fuu ko haa ɗo. Si tawii an, a jombi, a ndaari jiwo fii mo laba. Maa ɗum an jiwo on, a ndaari suka on fii ko portoojo maa fii mo laba. A inni jooni hii, haray ha, oo ɗo dey, ɓe hokkataama dey si anaa a inne ka julɗo. Ɓe portooɓe, kamɓe fus ko ɓe gomɗini alaa. Si ɓe wii ko ɓe faala kon, sa inni yo ɓe rew bare, ɓe rewa e bare. Sa inni yo ɓe rew hayre, ɓe rewa e hayre, haa ɓe heɓa ko ɓe faala kon. Ɗum ɗo fof koko annduɗen enen ɗo fof. Mais jooni calcula, ok, jooni, est-ce que hiɗa jogii garantie si a jiidodike o, on, si a jombii o, maa si o ɗo jombiima, on luttida e nder ngurndan mon ɗan fof? Est-ce que culture ji mon ɗin ko gooti? Ɓay ɗon anndi jooni, hay jiwɓe enen jooni, si tawii woɓɓe njanndi ka capital, woɓɓe njanndi ka Fulawa, fayda sa jombiiɓe ko karan hay naɓidirton. Wanaa non fii jooni, ɓen ɗon le ko onon hawti, ko muñal njanal waɗata haa naɓiɗon. E ɗo en yahuɗon, haray on tigi no duwaa suɓande ɓiɗɗo mum on ko hombo wonata neene makko. Anndaa kadi jooni e ko hombo faalaɗaa yo, ko hombo faalaɗaa yo wonu ben ɓiɓɓe maa ɓen. Parce que jooni kaaw makko maa bakkaw makko ɗum ɗo kontey. Jooni, si tawii jooni ko reɗɗo, ko jiwo, maa sonnaajo mo annduɗaa oo ɗo ko gomɗinɗo. Ndaaree ko Allah subhanahu wa taala holli en ka Qur'aana, ka Al Imran. Allah subhanahu wa taala wi, "Iz qalat imra'atu Imran, rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharrara, fataqabbal minni innaka antas samiul alim." Oo ɗo, koko reedi ɗon, o tori Allah subhanahu wa taala, o inni Allah, ko ko woni ka reedu am ɗo, kala ñande waɗuɗaa mi jibini, mi ƴettay oo ɗo, mi waɗa ngurndan makko ɗan fof hara ko rewgol ma tun o watta. Jooni non, Annabi Zakariya e hoore mum, ko honɗum ɓe torinoo? Ɓe inni, "Fa habli min ladunka waliya, yarisuni wa yarisu min ali Yaqub, waj'alhu rabbi radiya." Nde ɓe torinoo fii ɓiɗɗo, tawi woni ɓe heɓi fayda duuɓi 80, ɓe heɓaali ɓiɗɗo. Kono ko honɗum ɓe faaliranonoo ɓiɗɗo on? Ko on ɓiɗɗo mo annduɗaa waaway ɓe lontaade, o lontoo hombo? Aali Yaqub, ɗum non ko annabaaɓe ɓen. O hikki ɗon honɗum? "Waj'alhu rabbi radiya", haray waɗu mo goɗɗo mo annduɗaa, oo ɗo wele no e makko. Haray ɗum ɗo no moƴƴi taw déjà, yaa jombu sonnaajo mo diina, maa ɗum yaa accu mo diina jomba ma, ko moyen maa ɗum hay sarana jogi diina, maa hara inna oo ɗo ko o willing, kono nde willing innete, hara himo wakkili janngugol diina kan, maa ɗum au moins hiɗa anndi ɓay haray tanji men ɗin ɗuuɗaa, surtout wona menen gaɗa ga, ngaray men gollay ɗi lundi au dimanche, menen dimanche alaa ga, onon non miɗo anndi hiɗon jogii ton weekend, mais au moins hara piiji ɗiɗi. Ɓeyo ma waaway mo jannude ka suudu, maa ɗum o haɓay tan fii naɓugol ɓe jannoya. Jooni ɗo kadi, so ndaari e Annabi Ibrahima mo annduɗaa aduna, Allah subhanahu wa taala no inni, "Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila." Allah subhanahu wa taala ƴetti Annabi Ibrahima, waɗi mo njaatigi. Kanko tigi ko honɗum o torino? O inni, "Rabbana waj'alna muslimayni lak wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak." Haray ɗo himo tori kanko kadi heɓugol ɓiɓɓe ɓe annduɗaa ɓee ɗo ko rewooɓe Allahu subhanahu wa ta'ala. Donc, haray ɗum ɗo no holliri jooni e si tawi en jiilike ɓiɓɓe ɓee ɗo, inchallah, hade en duwa wattande yili e maɓɓe, prépara ɓe, ɗaɓɓa taw neene mo annduɗaa oo ɗo hara ko ɗuma, neene mo annduɗaa oo ɗo hara o waawa ɓe jannde Alqur'aan on, maa ɗum baaba mo annduɗaa o waawa ɓe janndude Alqur'aan on, maa ɗum o moyen ɓee ɗo hari hara ɓe waawante facilitante fii yo ɓiɗɗo on waawu ne'aade e needi diina Islam. Si tawii ɗum ɗon alaa, haray déjà ko ɗon faljere aranere nde woni, haray ko lutti kon maa ko hikki ɗon kon, ko yo Allahu subhanahu wa ta'ala faabo, parce que haray tigi tigi on haray no hulɓini. En hikka ɗon toujours kadi, miɗo anndi noon ɗo no gasara introduction on juuti. E si tawii ɗum ɗon feƴƴi, haray toujours hiɗen duwa yiltitaade, ndaara e qissaaji annabaaɓe luttuɓe ɓen, maa yimɓe moƴƴuɓe luttuɓe ɓen, ndaara ko honno ɓe ne'iri e ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Jooni, si tawii jooni a ndaari wono Seydina Luqman alayhi salam. Seydina Luqman fof no fottani, wonaa o annabaajo, kono hakken ko jigni hikma, ko noon inete wisdom, maa ɗum sagesse. Allahu subhanahu wa ta'ala ƴetti suuratuwol fof, waɗani en, yewti en fii hombo? Fii Seydina Luqman alayhi salam. Donc, ɗum ɗo jooni no holliri honɗum? Haray oo ɗo Seydina Luqman alayhi salam, himo anndi ɗo, ɗo anndi himo ƴetti ɗo, o fuɗɗi "Ya bunayya", o noddi ɓiɗɗo makko on e noddande nde tawata oo ɗo, vraiment, masha Allah, ko haa wano e mum ko sifa nden noddande ɗon on tigi faalete. "E ɓiɗɗo an jaara, e neenan jaara, e ɓiɗɗo an", maa woɓɓe ɓe nginna, "E beyi an." Fii o fuɗɗii mo waajaade fii honɗum, fii diina kan. Jooni noon, si tawii Allah subhanahu wa taala waɗi haa tawi jooni en waawi, maa ɗum ɗo en hewtude ɗon, mi ƴadda qissa gooto tun. A anndi Seydina Annabi Ibrahima alayhi salam, ɓay ɓe ƴetti ɓeynguure maɓɓe nden, ɓe naɓi haa Makka. Ɓe hewti e nokku ko anndaa ko désert. Nano ko désert, ñaamo ko désert, dow ko désert, ley ko désert. Ɓe ari haa e nokku no anndirɗon non, ɓe yiltiti tun, ɓe hucciti. Yumma men Saara, ɓe dogi, ɓe inni, "E Ibrahim, konto accataa men?" Seydina Ibrahim alayhi salam jaabaaki. Ɓe inni, "E Ibrahim, konto accataa men?" Seydina Ibrahim alayhi salam jaabaaki. Ka tammum ɓe inni, "Ene ko Allahu subhanahu wa taala yamiri ma ɗum ɗo?" Wo hii, ko Allahu yamiri mi ɗum ɗo. Donc, kon ɗum ɓay ɓe inni ko Allahu yamiri ɓe ɗum ɗo, e on tuma ɓe inni honɗum kamɓe yumma Saara, ɓe inni, awa dey si tawi ko no woniri, haray Allahu subhanahu wa taala kañum accirtaa ɓe ni. Haray ɗum ɗo kadi ko iman njano, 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 njano woni haa tawata jooni, haa tawata ɓee ɗo ɓe waaway wonde ɗon e désert, woni ñano, woni ñaamo, e ɗum ɗo fof ko tawata hara alaa hay e nokku si wanaa ko ɓe gomɗini, ko gomɗinal iwrungal ka Allah subhanahu wa ta'ala ngal. Annabi Ibrahima, hakkin ko tawata kamɓe kadi ɗum ɗo satti e maɓɓe, ɓay ɓe yehi haa e ko wata ɗon jooni wa montagne, kamɓe tigi ɓe tawi vraiment ɗum ɗo no satti e maɓɓe accugol ɓeynguure maɓɓe nden e désert laaɓuɗo. Kono tawi ko honɗum? Ɓay ko Allah subhanahu wa ta'ala yamiri ɓe ɗum ɗo, tawi kamɓe kadi ɓe alaa feere. Ɓe acci ɓe ɗon. Ɓe inni ha, ɓe inni honɗum kamɓe Annabi Ibrahima, ɓe inni, "Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in inda baytikal muharram." Wo, e Allah, mi acci dey nde ɓeynguure an ɗo ko tawata ɗo hay fus ko wurata ɗo, ko désert laaɓuɗo ni. Ko fii honɗum non Annabi Ibrahima acciri ɓe ɗum ɗo? Fii honɗum ɓe inni honno, "Rabbana liyuqimu ssalaa." Donc, ko fii yo ɓe waawu juulude. Haray ɗum ɗo, musidɓe julɓe, no holliri toujours goɗɗo ma o heɓa vision fii ɓeynguure makko nde. Hiɗen faala jiidaade, yo Allah okkuren jiidi. Ɗo anndi, no woodi woɓɓe goo no faala jiidaade. Hara kala nde ɓe heɓi, ko ɓiɗɗo gorko tun ɓe heɓata. Hara kamɓe ko ɓe faala ko jiwo gooto tun. Kala nde ɓe essayé, boom, gorko kadi ari. Nde ɓe ari wo, boom, gorko kadi ari. Kamɓe ko jiwo gooto tun ɓe faala. Kono nde ɓe essayé wo, ko gorko woni arde. Woɓɓe kadi Allah subhanahu wa taala okkata ɓe jiwɓe tun. Taa kala nde ɓe essayé, ɓe yala kala ɓe waɗe ko waɗe, ko wattaake kala ko ɓe anndi ko miijuɗen ɓe waɗa. Nde ɓe essayé wo kadi ko jiwo. Woɓɓe, Allah okkora ɓe worɓe e rewɓe, taa ɓen non woɓɓe ɓen ko worɓe ɓe tun faalno, woɓɓe ko rewɓe tun. Woɓɓe kan no miiji si tawi Allah okkoray ɓe gooto tun. Gooto pat. Ko ɗum tun ɓe faala. Wano jiwo woni gorko, ɓe heɓu tun goo ko, kono tawa Allah subhanahu wa taala e yurmeende makko nden e hikma makko on okkoraali ɓe ɗum ɗon. Fii honno? Parce que no gasa ɓen non hara Allah subhanahu wa taala no yiɗani ɓe aljanna, tawa ɓiɗɗo on si ɓe jiidike, wonanay ɓe fitna. Kono anndirten ɗum ɗo, Allah subhanahu wa taala immino Seydina Khidr e Annabi Muusa e ngol suuratu wol ngol duwaɗen janngude hannde, ɗum ko Suuratul Kahf, ka end ma ka fin maggol, nde e ko ɓay ɓe yehi taw ko honɗum Khidir atti warde, ko wargol paykun. Fii honɗum? Parce que oo ɗoo hari mawɓe makko ɓen ko mawɓe saalihiina, ko mawɓe moƴƴuɓe, gomɗinɓe Allah subhanahu wa taala. Tawata on paykun non si njamɗi, o fitnayno ɓiɓɓe, o fitnayno mawɓe makko ɓe, wona Allah subhanahu wa taala daali non, "Innama amwalukum wa awladukum fitna." Ɗum ɗo haray ko test. Allah subhanahu wa taala immini ɓeere ɗiɗo, o inni non honɗum? O lontinanay ɓe ɓiɗɗo mo annduɗaa oo ɗoo, ko tawata ko newiiɗo, ko rewo Allah subhanahu wa taala. Ɗum ɗo fof ko yurmeende Allah subhanahu wa taala nden woni. Donc, inchallah, haray si ɗum ɗo waɗi jooni e a ɗaɓɓanii ɓiɗɗo ma on neene, a ɗaɓɓanii ɓiɗɗo ma on baaba, haray kadi ko honɗum responsabilité men on? Jooni si tawii jooni ko ma heɓen ko innetee vision. Ko ɗum woni vision? Ko ma miijoɗaa duuɓi 10 ɓaawo hikka, duuɓi 20 ɓaawo, duuɓi 30 ɓaawo hikka. Mi jonna exemple tun vision ko ndaarata sata jooni. Sa ndaari ɓe portooɓe ɓe jogii wano ko min innata ga think tank ma organisation ji ɗi annduɗaa, kamɓe ɓe miijaade duuɓi 10 ɓaawo hikka ko honno ɓe colonisirta Afrique. Duuɓi 30 ɓaawo hikka, duuɓi 50 ɓaawo hikka, ko honno toujours ɓe wonnirta hoore aduna on. Donc hiɓe préparaade. Kufunoy kon kadi ko non waɗi. Ko ɗum hannde so a yii kufunoy koy ɗon e hakkunde ɗelleede julɓe fof, si waɗi bum, ɓe waawi ɓe regilde ɓe fof, ɓe jooɗo, parce que hiɓe jooɗaade, ɓe miijo ko honno ɓe gerdata ɗum ɗon. Enen nun ko si memmini ka waɗen waa on tuma ɗaanoɗen kadi. Hare kala ko waɗi tun immoɗen sonko nde wootere ɗaanoɗen, wonaa non julɗo ɗo a waddi ɗum ɗo a heɓude vision. No anndi ɗon non qissa wona Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓay ɓe yottiniima ka haa Makkayankooɓe ɓe jaɓaali, ɓe yehi Taif. Ɗon anndi ɓay ɓe yehi ɓe yottingol ɗon, ɓay na aray qissa on wonɗen toujours ko fallen ko ƴetteten ɗon. Non seulement ɓe Taif en ɓe jaɓaali, ɓe immini maccuɓe maɓɓe, paykoye maɓɓe, ɓe bugii ɓe kaaƴe, ƴiiƴan yalti haa ƴiiƴan ɗan kooli paɗe ɗen e teppe maɓɓe ɗen. Haray Seydina Zayd, jeyaaɗo maɓɓe on, ko on ɗo wonno yeeso no protéger ɓe, haa ka raɓɓiningol Seydina, ɓay ɓe yalti, ɓe fowtike, Seydina Jibril ari e maɓɓe, ardi e malaykaaɓe ɗiɗo. Ɓe malaykaaɓe ɗo ko malaykaaɓe montagne ji ɗin. Ɓe inni honɗum? Seydina Jibril inni, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, haray si tawi a jonni ordre on e ɗo ɓe waawi lancude saare nde landa. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi honɗum? Ɓe inni, ha, no gasa ɓee ɗo fof ɓe naata e diina. No gasa ɓiɓɓe maɓɓe naata e diina, kono no gasa gooto e taaniraaɓe maɓɓe naata e diina, haray ko ɗum ɗum ɓurani ɓe, ɓe fof ɓe lanceede. A anndi ɗum ɗo ko vision. Ɗo anndi le neeɓaano ado ɓe mayde. Allah subhanahu wa taala okki ɓe victoire. Non seulement Taif fof naati e diina kan, mais ko goɗɗo taaniraawo ɓen ɓe Taif woni ko Allah subhanahu wa taala jonnuno drapeau on haa waawi waɗde konko ma okki victoire e haanaade Islam ko innete hannde Indian subcontinent ma sous-continent indien, ɗum noon ko Inde, Pakistan, Bangladesh, haa yaari noon ton, haa yaari Indonésie ton. Donc, ɗum ɗo ko vision mo Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam heɓuno on, ko ɗum ɗon waɗi. Jooni non, ko non vision ji men ɗin. E si tawii jooni hiɗen duwa heɓude hii, ndaaren ɓiɓɓe men ɓen, annden ko honno ɓe faala. Ñannde goo, mawɗo hari no feƴƴa, fewndo Imam Nawawi woni paykun. Paykun goo hoore makko goo inni, "Ar fijen." Imam Nawawi inni, "Min Allah tagiraa lan fijugol goy." Mawɗo on darti. O inni, "Paykun, honɗum wi'ɗaa?" O inni, "Min Allah tagiraa lan fijugol." O inni, "Ko honto hoɗuɗaa?" O jogii mo junngo haa ɓe yehi. Mawɗo on, ɓay ko no jogii hikma, o noddi mawɓe ɓen, o inni, "Wattanee yili e kun paykun oo ɗoo, Allah no waɗi goɗɗum e makkun." Ila ɗon mawɓe ɓen wattanii ɓe e makko. Hannde kadi kala ko kuti fii yo o janngu, o waawi janngude. E donc, haray ɗum ɗon kadi no holliri hikma ko maa heɓa vision ko honɗum faalaɗaa. Jooni, ka wonɗaa ɗon, est-ce que jooni hiɗa waawi ne'ude fayɓe maa ɓen e nder diina Islam no duhiraa non, maa ɓe ñannda e diina Islam no duhiraa non? Hii, a wonii ɗon. Wano ɗo, en tout cas, menen ga Portooɓe ɓen, ɓe hoɗay ka saare, haa si ɓe jiidike, ɓe yaha ka banlieue ji. Pourquoi? Parce que ka banlieue ji ton, lekkolji ɗin fof no moƴƴi. Kono anndi kamɓe bonkiiji maɓɓe ɗin haray ton no satti, hoɗugol ton welataa fii. Il faut aɗa jogii mbuuɗi buy, taxiji ɗin no satti, mais lekkolji ɗin fof no moƴƴi. Donc ɓe yaha ɓe hoɗa ton haa ɓiɓɓe maɓɓe ɓen gayna janngude, on tuma non ɓe yeeyita galleeji maɓɓe ɗin ton, ɓe arta ka city, ɓe hotta ton kadi ka tummbere saare, ɓe inna jooni kamɓe ɓe retraiti, jooni ɓiɓɓe ɓen fof yehi collège, ɓe gaynii golle. Donc an julɗo on non, hiɗo duwa heɓude vision wano oo ɗoo. Hiɗen duwa heɓude Ibrahima Diallo, Ibrahima Bari, Ibrahima kala ko yettoode makko. Mo annduɗaa oɗo hiɗen faalaa yo wonu docteur. Kono docteur yaagal makko ngal, taa woni docteur e diina Islam, hara docteur ka adunayanke, hara si tawii goɗɗo arii ñawdugol mo, ko innata mo, ha, o fuɗɗorata o bismillahi rahmani rahim, maa o inna mo min dey, mi waawataa ma ñawnde, ko Allahu subhanahu wa taala waawa ma ñawnde, kono en etoto, en toroto Allah. Donc no gasa oo ɗoo si ndikkoyi e junngo makko, o waaway anndude hii oo ɗoo dey tigi tigi on, o ko docteur jo, no waawi waɗde haa ɗum ɗo wona sabu ko naata e diina Islam. Non, non, non. Ok. Jooni non ko ɓuri kon fewndo hannde ɓiɓɓe ɓen si heɓaama. Wano menen ɗo, baaba on golle, neene on golle, mo kala no dogude. Hiɗen faala, ɓay anndi Pullo Fuuta o maɓɓe yaano Konaakiri, tawi ɓe wakki sawjo toujours ɓe hoota e Fuuta. Yaaɓe Abidjan ɓen no wakki sawjo toujours hoota e Fuuta. Yaaɓe Dakar no wakki sawjo toujours hoota e Fuuta. Yaaɓe Paris, e New York, e Chicago, haa jooni meɗen wakki sawjo toujours men hoota e Fuuta. Men darni Konaakiri, men darni Labe, men darni, men darni, men darni to. Or ko ɓe ɓiɓɓe jiidaaɓe ɗon nokku ɓe yahata ko ɗo woni ka maɓɓe. Français jo on ko France Paris woni ka maɓɓe, Mali ma Burgu. Belge jo on la même chose. Allemagne jo on la même chose. Américain jo on la même chose. So a yii goɗɗo no ara haa Europe, tawa a udditi ndiyam wulɗam, ndiyam ɓuuɓuɗam, courant mankata, moodi kala ko faalɗaa no toon. Doganaa ka fulawa on to ko e courant alaa, fulɓe ɓen inna c'est parce que ko ɗon wuddu ndun iraa. Donc wuddu maa iraa no yaa. Ɓee ɗoo non kadi wuddu maɓɓe ɗum ko ɗo iraa, ko ɗo woni ka maɓɓe. Kala ko darnaten toon cuuɗi, anndi en faljiino, parce que normalement si tawii ɗee jawle ɗon fof ƴettano e finansa yeeytude ɗen, sooduɗen galleeji ka leyɗe ko wonɗen ga, hanno naa ɗo fewndiɗen. Kono no fanɗi mo jogaaki galle to, tawa fayda gooto alaa to, ko ɓuri kon tawa a yoɓay gardien wona toon, maa so a yehii toon a wonataa lewru toon, hara ɗum ɗon fof hay retraite on, c'est pas garanti a retraite toon, parce que ɗon anndi ko njelo woni e mayde, fewndo ɗon hakkunde Europe e Amérique, tawa no miijunoo howtugol. Donc si tawi en heɓii ɓiɓɓe ɓen, hiɗen doit préparade ɓe, annda hii ɓee ɗoo leydi ko ɓe heɓaa ɗoo, ko ɗum ɗoo wonata jikku maɓɓe, ko ɗum ɗoo wonata naam maɓɓe. Weeta bimbi, min mi golle. Weeta bimbi, ɓeyngu an golle. Mi alaa tan ɓiɗɗo an, ɓeyngu alaa tan ɓiɗɗo an. Ko honto naɓaten mo? Ka gardiennage. Ka gardiennage ko homɓe won toon? Ko yimɓe ɓe gomɗinaa Allah. Ko ɗum ɓe jannata ɓe? Ko yeddugol Allah. Ɗum noon ko soit ko directement ou indirectement. Ko ɗum noon ɓe woni ɓe jannude. Nde ɓe arta ko ɓuri kon ka suudu, si tawii njanono toon, hara gooto e moko ɓen araa toon. Ɓe ara kadi ko hombo woni ɓe jannude? Ko télévision on. Ko non télévision jannata ɓe? Ko yeddugol Allah. Nde men ɗen arta kiikiiɗe, miɗo ronki, Hay paykun kun ɓadii lan no faalaa fijirde lan, min ne hey, geri yeeso an yandi. Maa mi huɓɓinana mo télé, yo ndaaru télé, maa mi soodana mo jouetji, yo joue ɗum ɗon o ɓuttinana mi. Neene on kadi la même chose, ha, ñamaande. Jooni non ɓee fayɓe ko ɓe woni ɗoo fewndo hiɓe niijinni giggol men. Hiɓe niijinni, hiɓe hatonjini giggol men. Hiɓe hatonjini e tammen on, kono en alaa tam maɓɓe fii honɗum? Parce que ko maa gollen waawen yoɓude factureji men ɗin. E donc si ɗum non waɗi jooni, ko ɗum ɗo watta haa jooni, so a yii ɓe portooɓe, si tawi on tigi kadi yehi haa nawyoyi, ko honto ɓe watta mo? E ɓe naɓay mo ko men innata ko nursing home, on tuma walla lan ko nenna ton ɗum ɗon ton. Ka mawɓe mokobaaɓe nayo ɓe watta ton. Si tawi an a wulli, ɓay pellet enen ɗo fop, hay sara en feeti. Hiɗen jomba hay goɗɗo fii yo wondu e yumma men maa e ben men, fii tun yen danko ɓe, kono hay sen feeti e naɓata mawɓe men ɓen ko innetee ka nursing home, ka nayo ɓen naɓetee ton. Kan jooni non fewndo o boobo ɗo, o faalaa tammen, o jogii tammen, o faalaa giggol men en alaa, kanko kadi so janɗoyi ɗum ɗo, ñande tawata hiɗen hatonjini e tam makko, e ballal makko, kanko kadi o hinnay mo yoɓude factureji makko ɗin. O yoɓira en honɗum? Si tawii ko yurmeteeɗo, o naɓa en ton, kala si hitaande ari, o inna en bonne année, bon anniversaire, maa ɗum meɗen jogii ko ɓe innata Father's Day. Ɗum ɗo hannde ko ñalaande baaba, o inndana en kaydi, o inna bon anniversaire de papa. Haray ko wano ɗon mi waawata ɗumannaade. Donc, haray ɗum ɗo, no ɗon, ɗum ko goo. Deuxièmement, si tawii jooni ɓe yehii ka lekkol, ko honɗum ɓe woni e jannude ɓe fayɓe? Pellet, hiɗon anndi fewndo hannde ko ɓe woni ɓe jannude, haray goɗɗo o heɓete tawa ko luutiyanko. E kon faalaa wiide jooni, ɓe wonɓe waɗde hoore mum luutiyanko, ɓe innay kamɓe ko non ɓe heɓira ko faute Allah. Ɓe mbaawi ndaarde tun goɗɗo ɓe inna, "A, Allah waɗɗaande o nii," ɓe ƴetta, ɓe waɗa ka hakkille makko, ɓe inna ko ɗum ɗon. En wuurii e jamaanu ndu annduɗaa. Abdullahi mo ma, ardude e Elisabeth, inna baaba, ko copine an ni, maa ko ɓeyngu an ni, no ɓuran ma si tawi Abdullahi ardii e Michael maa Gabriel, inna baaba ko ɓeyngu an ni, maa moodi an ni. A yii bone e hoore bone. Si Fatimatu ardii e Michael, inni baaba ko njaatige an ni, maa ko moodi an ni, no ɓuran ma si Fatimatu ardii e Elisabeth, inni ko moodi an ni maa ɓeyngu an ni. Perdi on ko haa ɗon, musiɓɓe julɓe. Donc, ka lekkol ton, hiɓe yaada ton, hiɓe jannda ɓe yeddugol Allah. Si ɓe artii ka suudu kadi, télévision no kontan ɓe yeddugol Allah. En alaa tan maɓɓe. Si wonii haa e dimanche maa weekend ɗen, wakkiliiɓe ɓen naɓa ɓe ka jannete Alqur'aana ɗon. C'est pas parce que ko ɓe woni ɓe naɓirde ka jannete Alqur'aana ɗon, ɓe faalaa ɓe janngu, mais ko hettugol hoore maɓɓe tun ɓe waawa ɗaanaade, no jolo sere ɗon kadi ko holfingol. Ila si ɓe yehii ɗon, machallah, karamokooɓe wakkilike, si ɓe jannii ɓe ɗon, si ɓe artii ka suudu, rewtugol alaa, ene ko honɗum jannguɗon hannde? Ko honɗum karamoko mo janni on hannde? Maa ɗum, est-ce que sa artii ka suudu, ko innata ene? A waɗii devoirji maa ɗin? A waɗii devoirji maa ɗin? Kaa ko innata ene a juulii waqtuuji maa ɗin? Ene ko suuratuuji jelu hunjiɗaa? Ene ko maa fonto heɓanaa mo hay ko tawi ka golle, parce que wona onon Europe ton on gollirta, wona menen Américain ɓen. Mi yaltay bimbi 6 heures du matin, wono min mi yaltay fayda e 6 heures ma 7 heures du matin, mi hewtita e minuit. Ɗum ɗon noon ko du lundi au dimanche. Teddungal e mon. E ɗum ɗon noon no ɗuuɗi Amérique ɗo. Onon toon noon mi ɓuri e tanƴinaade haray ko 7 heures ma 8 heures de temps golloton, weekend on ɗum ɗon on gollata few. Enen noon so on artii ka suudu, hiɗon ƴettude tammon on, ndaara ko honɗum o janngi rewtanoo mo. Kaa ko so yehii ka janngugol to tun, ɓe uddita deftere nden ɗo e semaine on, weekend on hewtutude, taa ɓe yejjitii ko ɓe janngi kon. Maintenant, yana noon karamokoojo on, innon karamokoojo on alaa e jannde. Or ko mo jogii élève ɓe jannganokooɓe 30, 40, 50. Ko honno on non respectirta? Si arii kadi yoɓugol ngol, inna jooni paykun ko 20 euros, 30 euros par mois. Woɓɓe ɓen ara e ɗum ŋaaña hoore inna, e karamoko en vraiment marsaali hara wakkilaaki yoɓude ɗum. Si tawii ko école privée yoɓotooɗo 200, 300 euros par mois, ɗum noon ko ɗo e lewru ndun mayde, haray cekki ɗi winndaama, maa ɗum ko compte banque on ɓe woni ƴettude ɓe jonna, fii ɗum wata ɗum ɗon manku. E musiɓɓe julɓe, ndaaree ko honto fewndiɗen. Yaha noon haa si tawii jooni en heɓaali kamɓe, en jannaali ɓe, E ko honɗum kadi miijiniɗen, ma ko honɗum tawata jooni ɗum ɗo no moƴƴi waɗugol ɗo, ma ko mi yamirta en, musiɓɓe julɓe, e iɗon anndi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe ɓannayno, ɓe fijidayno e Seydina Al Hussein e Seydina Al Hassan, radiyallahu anhum ajmain. Haray ɓee ɗo, ɓe fijirayno ɓe moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. So wattanii le sahaabaaɓe ɓurɓe njanɗude ɓen, ɓee ɗo ko sukaaɓe, ko paykoye wonno. Wano Abdullahi ibnu Umar radiyallahu anhuma, wano Abdullahi ibnu Abbas radiyallahu anhuma, wano Abdullahi ibnu Mas'ud, wano Zayd bin Thabit. O fewndo jonna responsabilité mo annduɗaa oo ɗo ko kawa ɗo waɗi Qur'aana on deftere. Hari ko duuɓi 21 o jogi. Ɓay Seydina Abubakar Siddiq noddii mo, inni ko yo waɗu responsabilité winndugol deftere nden. O wiino ko honno on Seydina Abubakar waɗi to huunde ko Nelaaɗo waɗaano, Seydina Abubakar inni waɗu. Mais raɓɓinɗingol ko kanko mooɓindiri nde deftere fof haa winndi nde. Donc, ko paykun mo duuɓi mo annduɗaa ko duuɓi 21. Allah subhanahu wa ta'ala non inni en, "Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Haray ko onon yo musiɓɓe julɓe, haray anndee dey, danndee hoore mon e ɓeynguure mon nden ka yiite. Parce que nge yiite ɗo no hulɓinii de. Donc, haray ko yaa danndu hoore ma tawo, sa gayni non danndude hoore ma, on tuma non danndaa ɓeynguure ma nden nde yiite. Wano en haaliri ni, nde ɓeynguure ko fitna. Allah inni, "Innama amwalukum wa awladukum fitna." Donc, ɗum ɗo ko test. Jooni non, hiɗen duwa hollude yiɗa ɓe ɓiɓɓe men. Ko honno no wonata yiɗigol ɓe ngol? Ko ko ɓe faalaa en waɗan ɓe? Kaa ko en ndaaru no ne'iren ɓe e diina Islam. Anndi wano Cheikh Albani, mi tanƴini enen wonɓe janngude ɗo fof no fanɗi mo anndaa Cheikh Albani, ma kala nanoowo no waaje, si haalaama fii hadis, fewndo hannde ko ɓe innata Cheikh Albani seldini hadis on, ma Cheikh Albani inni o lo'ini hadis on. Ko buy, ko njelo e men anndi Cheikh Albani ko portojo. Ko honno innira Cheikh Albani? Parce que ko Albani woni ka maɓɓe. Vers les années 60 ma 50, ben makko jooɗi no calculi. O ndaari, o tawi, ha, Islam on ko fewndi ɗon Albani, ɗum mutay woni, ɗum mulay woni. Si tawi kanko ben makko o wakkilaaki, o ƴetta ɗon ɓeynguure makko nden, haray on zurriya makko ɗon bonay. Sabu on décision ɗon mo ben makko ƴetti ɗon, o eggini ɓeynguure makko nden fof, ɓe ari Syrie, tawi ben makko no jogii mecce ko wattooɓe montor, ko ɗum ɗon waɗi on sagesse mo ben makko heɓuno, e vision mo ben makko heɓuno on, ko ɗum ɗon waɗi haa hannde, alhamdulillah, summa alhamdulillah, summa alhamdulillah, julɓe ɓen nafitori on décision maɓɓe ɗon, julɓe ɓen no nafitorde, e julɓe ɓen nafitoroye haa ila yawmi ddin. Subhanallah, parce que mawɗo on o ndaari, o tawi hii, ɓeynguure makko nden tigi tigi on o yiɗaa ɓe ne'ude ɗon, o ƴetti ɓe, o eggini ɓe. Subhanallah. Donc haray ɗum ɗo on tigi no ɗo vision. Donc haray noon kadi ka suudu. Annde paykun kun ko e mawɓe ɓen o janngata. Donc ko adii kon to ma enen wonen rôle modèle ka suudu. Hara si waqtu o yoni en juulay ka suudu. Si en ari mawɗo on etoɗa hara a fiimaali ka suudu. Parce que so wattani yili, kala paykun jogii e mo mawɓe fiimayɓe, ɓee ɗo ko ɓuri kon so janndi o fiimayee. Si tawi jooni ka suudu juulataake, ko musique tun huɓɓinte, ko honno innirta oo ɗo musique no harmi? A waawataa mo haalande musique no harmi. Maa ko honno yahata nokku goo ɓe inna mo musique no harmi? Waawataa wonde. Wonde e fiimude on, ko honno innirta mo cigarette no harmi? Waawataa wonde. Donc ko ma etoɗen wonen rôle modèle ka suudu, hara ko Qur'aana on zuwinten ton, hara en juulay, hara kadi soodanen ɓe defte ɗe annduɗaa, ɗum ɗo ko qissa annabaaɓe ɓen, qissa sonnaaɓe Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en, qissaaji ɗin saɗa, hara naa qissaaji, histoire ji fenaandeeji, ko ɓe jannganta ɓe, ko tawata hara ko fiction ka lekkolji. E haray kadi huunde wootere, an gorko on e sonnaajo on, etoɗon ka suudu, hara on sonkaali yeeso ɓe fayɓe. Etoɗon ka suudu, hara neene on a pooɗaali paykun kun, inna e, ɗa anndi ko ben ma waɗimmi kon. Ma baaba on o pooɗaali neene on, inna ɗa anndi ko neene ma waɗimmi kon. Donc ɗum no fof marsata, parce que hara ɗa zuude e saaki hakkille paykun kun, ɗum non duwaaka. Hay mawɓe ɓen si no duwaa sonkude, ɗum ɗon no duwaa wonde hakkunde maɓɓe, mais hara paykoy koy alaa. Bon, o génération ɗo, ko génération jogiiɓe hakkille. A haalnay ɓe yo ɓe waɗu goɗɗum, ɓe lanndo ma ko fii honɗum nii. Donc, haray ɗen duwaa anndude ɗum ɗon, wowtunen ɓe, ɓe suusa en, hara kala ko waɗi ɓe waaway arde, ɓe yewta en, ɓe inna ko ɗum ɗo waɗi. Wano Allah subhanahu wa taala haalirani en ni, ɓay Seydina Yusuf alayhi salam ɓe yii koyɗol ngol, ko honɗum ɓe ari, ko hombo ɓe ari ɓe haalani, ko ɓe ar ɓe tawi ben maɓɓe, ɓe haalani ben maɓɓe ngol koyɗol ɗo. Donc, si tawii jooni ɓiɗɗo on, so yehii ka lekkol o arti, o fuɗɗi koyde, "Baaba, anndi ko ɗum waɗi, ko ɗum waɗi, giriyo sa yande." Oɗo eɗa sikkude prochainement si goɗɗum waɗi o haalante? No, o haalantaama. No woodi hewtay e saa'i ko annduɗaa, tawa neɗɗo on no niiɗinni attention. No niiɗinni o yewta goɗɗo, goɗɗo heɗoo mo. Anndi wonde piiji ɗin en inna ɗuuɗay ko hoore yaa, ta maa tigi tigi on accita. Jooni non foti non hara on attention ɗon, o waaway heɓude ɗum e junngo mawɓe makko ɓen. O yaafoto de miɗo ka biro. O waaway heɓude ɗum e junngo, habbe mi jaabo. Assalamu alaikum. Sister, the imam is not there right now. We're in a meeting. I don't know if you can call back in about an hour. Yes, thank you. O yaafoto de, musidɓe julɓe. Donc, hara, inchallah, ka biro ɗo, hannde ko ɗo mi joli, mi ari ka biro ɗo, mi continue. Haray hiɗen niiɗinni yo ɓe heɓu attention wonde ko ma on tigi heɓa attention. Donc, si tawii jooni a jonnii mo attention, a jannii mo diina kan, haray ɓe ɗa ƴetti attention, ɗa janndo mo defte ɗen, e ɗen defte ko janngata ɗon, ko ɗon o faamata, wano hadis mo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ari on, goɗɗo lanndii si feƴƴii Allah subhanahu wa taala, ko Allah subhanahu wa taala inni, "Anishkur li wa li walidayya." Haray ko en rewu Allah subhanahu wa taala, si feƴƴii ɗon, weltanoɗen Allah subhanahu wa taala, weltanoɗen mawɓe men ɓen. Wano oya arno inni jooni, ko hombo non mi duwa weltanaade ɓuri? O inni honɗum? O inni wo yumma ma. O inni hombo kadi yumma ma? Hombo kadi yumma ma? Hombo kadi ben ma? Haray oɗo anndi exactement yumma makko ko teddinteeɗo. Anndi nokku goo kadi no inni Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no inni da aljanna ma on nay ley koyɗe, teppe ma koyɗe yumma ma ɗen. Haray si mi haali noon Pulaar ko haana on, on yaafata lan, mi haalanii on ɗum ɗon. Donc, oɗo automatically o waaway anndude hiini yumma makko ko teddinteeɗum. O annda kadi ben makko ko teddinteeɗum. Donc, si tawii kadi on yiltitike ɗo ni jooni, o yehi, Seydina Luqman ko honɗum o atti wiide ɓiɗɗo makko on ko waajii mo? Ko yo juulu. Donc, si tawii jooni hiɗa juulude ka suudu, parce que Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam inni en honɗum? Wo ha, wata on accu dey cuuɗi mon ɗin, wata on waɗu ɗi qabru. Haray ko en ƴettu juulon ka suudu. Si paykun kun yii hiɗa juula, o juulay. Ɗo jogii joomu duuɓi 2, si a inni Allahu Akbar, o yaha o ƴetta tiggaare, o ara o turo ɗon laabi ɗiɗi, o imma o yaha o jokka haaju makko. Mais o yii, o anndi si a inni Allahu Akbar, maa ɗum si a inni juulu, jiwo on o yaha kesan, o ƴetta tiggaare few ɗum, parce que o yii ɗum ɗon jooni, o yii gorko on si no juulude, ana waɗa tiggaare, mais neene makko si no juulude, no waɗude tiggaare. Donc, ɗum ɗo jooni hollii mo ɗum ɗo koko watte. Donc, ko ma on tigi waawa waɗde ɗum ɗon wona role model, parce que paykoy koy haray hiɓe janngude e famille on, hiɓe janngude e mawɓe maɓɓe ɓen, hiɓe observude ko ɓen ɗon woni premier role model maɓɓe ɓen. Ko hikkata ɗon haray ko mo waajito jama on ɗo, haray ko ɗuɗɗingol waɗugol du'a. Wano Allah subhanahu wa taala yaɗi e tindirin en ka Qur'aana non, o inni, "Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Ɗum ɗo ko Allah subhanahu wa ta'ala, haɓɓelan ɗo one second. Yaafa, haray ko Allah subhanahu wa ta'ala yamiri en ɗum ɗo, tindini en kadi du'a, haray ɗum ɗo no holliri kadi hiɗen du'a newde ɓiɓɓe men men fii yo ɓe wonu leader. Kono leader lamɓe. Seydina Muawiya radiyallahu anha, neene maɓɓe ko ne'irnooɓe, ko fii yo ɓe wonu lamɓe Arabuuɓe ɓen. Ɓe laamino kaa ɓe laamaaki? Yes, ɓe laamino. E Imam Shafi rahimahullah, neene maɓɓe ko jinnaynooɓe, iwa e saare, yaha e saare, fii honɗum? Fii no ɓiɗɗo maɓɓe on janngira. Est-ce que ɓiɗɗo on janngi? Yes, o janngi. Kono non, est-ce que ɗum ɗon Allah subhanahu wa ta'ala waɗi barke e mum? On faami? Donc, haray ko ma on tigi duuɓo ɓe ɗuma honno? Ɗuɗɗina du'agol ngol, itta kadi sadaka, anniyo ɗum ɗo yo Allah subhanahu wa taala fewnu ɓiɓɓe on tigi ɓen. E donc hara kadi no woodi ko hikii ɗon, wano mi fuɗɗori noon naane, halay culture ji men ɗin e culture ɓiɓɓe ɓen ka West, ɗum ɗo naa gootum. Enen hay so a yaru beere, ɗon noon ko haram, ko haa ɗon ka. A suusataa ndaarude ben ma, ma ben ma haala inna baaben on fene. Ɗum waawaa wonde. Enen noon ɓiɓɓe ɓen a haala e haa gayna ɓe inna baaba a fene, ma neene a fene. Fii on noon, parce que ko noon ɓe neyra. Ko ɗum woni culture maɓɓe o. Mais no gasa si tawii jooni a janngii ɓee ɗoo, a anndii ɓee ɗoo, ɗum ɗoo wonaa ko watte, ko Islam on tigi e jannata ɓe ko honno mawɓe ɓen jogortee. E no tawa kadi e jogorgal ɓe ngon, wonde yaltina ɓe. Wonde hara a yaltina ɓe, kamɓe ɓen yalti ɗon, si waqtu on yoni, juulon fewndo ko waqtu on yoni, ɓe annda ɗum ɗo naa ko fijirtee. No gasa noon buy e men ɗo jooni, e menen ga ɗo, en tout cas, si tawii a yehii ɗo golle ayniiɓe ka julɗo, si waqtuuji ɗi yoni, a juule waqtuuji maa ɗin, e ɗum ɗo haray ɓe teddinte. No woodi ɗo buy yahooɓe ton, inna kañum juulay, si ɓe inni ɗum, ko patron maɓɓe tigi maa gollooɓe maɓɓe ɓen anndintinta ɓe si waqtu o yoni, inna ene leer juulugol maa ngol yonaali, yahu juula. No woodi hawreeɓe goo tawata ko ɓe gollidotooɓe, inna an non anndi a waɗaa hijab, ɗo ɗaa waɗde hijab. Kono fuu e mum haray ɗum ɗo no holliri, haray tigi tigi on, ko en wakkilo, jannen ɓe diina kan, waawa ɓe naɓude. Si tawii a ndaarii, par exemple, on tigi ko ballon ɓuri yiɗude, naɓaa mo ko ballon, o zuwa. Mais waɗanaa mo condition. Ko so a hunjike Alqur'aana maa on, a hunjike o suura ɗo, mi naɓate ka ballon, pourquoi pas? Hiɗa waawi heɓude wano honɗum? Wano innen Zidane, ma Ronaldo. Hara ko julɗo. Mi tanjini ono wonɓe Allemagne, ma on nani, a yehi woni Ribéry ɓay naati e diina, si anaa mi faawi e ɗee balɗe ɗo, ka stade maɓɓe Bayern de Munich, ko woni sabu haa juulirde darnaama ɗon, ko naatuɗo e diina. Donc, julɗo on kala ko woni, so anndi ko julɗo, wooday nafa ko okki, ko ɗum ɗon non woni julɗo. Julɗo ko yimɓe ɓen waawu nafitorde e makko. Jooni non ɗo, Allah subhanahu wa taala no inni en ko hombo woni on perduɗo. On perduɗo ɗon ko hombo? Ko mo annduɗaa hara o perdi famille makko ñande yawmal qiyama. Parce que huunde wootere no woodi, musidɓe julɓe. Hiɗa waawi rewde ɗo Allah subhanahu wa ta'ala haa Allah subhanahu wa ta'ala jaɓana ma. A ari e ɗee leyɗe ɗo, a jombii ɗo, a ndaari welewelo. So a ndaari ngon welewelo ɗon, a jombii jiwo labaaɗo. A jombii, on jeedi ko no mi holliri naane ni. Ɓee ɓiɓɓe ɗo on seedi. He, musidɓe julɓe. Ɓee ɗo yehi naati e diina Islam, e diina chrétien. Maa ɓe ronki juulde. Ay ma a ne'ii ɓe ɓe annduɗaa jooni an ka libéral. Si ɓe faalaa ɓe juulay, si ɓe faalaata ɓe juulu, an ka modéré. Ñande janngo, walla ɓe haa ɓe wona docteur, ɓe réussisa e ngurndan maɓɓe ɗan. Eɗon anndi noon ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, si tawii goɗɗo maayii, golliiji makko ɗin fof stopay haa lutta piiji tati. No tawaa e ɗin ɗon, waladun salih, ɓiɗɗo mo annduɗaa oo ɗoo ko saalihiinjo, ko waɗoowo ko moƴƴi, himo toowna juuɗe makko ɗen, himo toranoo Allahu subhanahu wa ta'ala e yaafuyee, yo Allah subhanahu wa ta'ala yaafo mawɓe makko ɓen. Donc, a anndi ɗum ɗo jooni, oo ɗoo ɓiɗɗo ɗo, si tawii a hajjoyaano, himo waawi ma hajjinde, himo waawi wonde sabu haa goɗɗo naata e diina, himo waawi yahande ma umra, himo waawi ittande ma sadaka, a anndi ɗon kadi ka sadaka tun jaare ko sadaka ittaaɗo, hara on ɗon ko continue, wano so a jasi wondu, ma jasde wondu o anniyano ma. Himo waawi darnude lekkol o anniyano ma. Donc, haray ɗum ɗo fof no holliri, si tawii jooni a préparé ɓiɗɗo ma on, himo waawi wonde hara ko football o faalaa wonde, ma waɗde football, no problème. Innaama ɗon jooni, so yehii o juuli, wano wonde yiireten ka leyɗe Arabu nen, si ɓe naadii bi ko honɗum ɓe watta, ɓe sujja, ɓe weltano Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe waawi wonde docteur ji ɓurɗo fowrude. Si ɓe wonii docteur, hannde kadi no wona Allah subhanahu wa ta'ala walla ɓe haa ɓe naata e diina kan. Wano anndirɗon leydi njanɗuɗi ɓurɗi population e julɓe men, si anaa fayi ko Indonésie. Hay gooto yahaali ton jihaad. Mais ko honno yimɓe ɓe yaari ton? C'est parce que julɓe yaanooɓe ton ɓen, Si tawii local ɓe ɓen ɓe arii, ɓe ñawlike ɓe goɗɗum, maa ɓe waɗii goɗɗum, ɓen ne ñawla lan ɗo, ɓe ñawla ɓe. Si tawii jooni ɓe arii, "A, tigi tigi men haɓaali kanko kon, ene, meɗa waawi heɓude seeɗa?" Ɓen ne, "He, ko hanki kon men okkii on, ko jelu kadi faalaɗon, maa ko honno faalaɗon?" Ɓen ne, "Ene, ko honno on, ko honno waawɗon, ko honno waɗi haa waɗanɗon ɗum ɗo?" Ɓen ni, "Ko diina amen kay yamirin. Ene, meɗa waawi waawude wano mon?" Hii. Machallah. Donc, ɓiɓɓe men men, si tawii en neyi ɓe diina Islam, wallahi, summa wallahi, summa wallahi, ko kamɓe njanɗidi e maɓɓe, ko kamɓe anndata ko honno yewtirta ɓe diina Islam, ko kamɓe woni e njanndude ɗe. A, mi sakkitora ɗum ɗo. Anndi kadi no woodi ko innetee menen ko peer pressure, mi anndaa no ɗon e français on hannde, mi anndaa so tawii ko pression honno. En tout cas, ko pression mo ɓe heɓata ka lekkol on. Jooni ɓe yahi ka lekkol, wona o njanɗi seeɗa. Jiwɓe ɓe mo kala no jogii copain. Maa sukaaɓe ɓen mo kala no jogii copine. Yo Faatimatu maa Aaminatu mo maa won ɗon hara alaa copain, ɓe innee mo kanko, kanko ko ɗuma honno ko faible. Maa kanko ko nii nii. Donc, yo résiste ɗum ɗon, welataa fii. Ko honno waawata mo résistinde ɗum ɗon? Ko so tawii iimaan on no woodi. Ko so tawii mo anndi kala ko woni Allah subhanahu wa taala no wondi e makko. Si tawii ko kanko tun, ko Allah woni ɗimmo makko. Si tawii ko ɓe ɗiɗo, ko Allahu woni tammo makko on, wano anndirɗo non no Allah subhanahu wa taala yamiri non. Si tawii iimaan makko on no teddi, no toowi, no hewti ka, no haray oɗo, himo anndi ɗum ɗon ko haraam, wattaake, o ɓadataake. Donc, haray no ɓe puusira mo e ɗum ɗon, haray welataa fii. Mais non kadi résistugol ɗum ɗon, ronkugol waggol ɗum ɗon, haray ɗum ɗon kadi welaa fii. Ɓay ɗon anndi tawi ɗa jogii gorooɓe filmooɓe tun, hay sara ko mokoba, maa yarooɓe tun, sa no ɓuri kon so on tigi jindidi e maɓɓe, no waawi wonde duuɓi, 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 hara o fimaali ma o yaara, kono ñande o fuɗɗi fimude, o ɓurtoto ɓe fop, o ara o rottata ɓe haa o feƴƴita ɓe. Ma ñande o fuɗɗi yarde, o yara haa hannde kadi kanko tawa ko ɓe nanngu mo ɓe natta ka suudu. Donc, haray ɗum ɗo fof ko huunde nde annduɗaa, enen julɓe ɓen hiɗen haani waajitaade e mum, annden ko enen suɓii arugol Europe, e wanaa fayɓe ɓen suɓii jibineede ton. Donc, si tawii noon ɓe en suɓike, ɓe jibinaama ton, haray ɗen jogii choix ji ɗi duwaɗen waɗde. Aranun ɗum tawa annden ɓee ɓiɓɓe ɗoo, si tawii ɓe ne'aama e diina Islam, haa ɓe njanɗi e diina Islam, en heɓii tan maɓɓe. C'est pas forcément ɓeyngu on yo gollugol. Ɓay noon ko ɓuri kon noon mi tanƴini haray enen gaɗa ton Europe on haray laamu ngun wallitoto. Sonnaajo on woni kadi ka suudu, wallitooɓe golleeji maɓɓe ɗi, naɓa ɓe janna ɓe Alqur'aana. Si tawii waawataa janngude, naɓa ɓe kanko tigi o janngora. A, mi tanƴini ko ɗum ɗon wonata sahaaba ɓiɓɓe ɓen e ɓeynguure nden. Ɓay wano mi wiiri noon, si tawii yo Allah dandu goɗɗo yehii ñande janngo, ɓe adda golleeji makko ɗin fop, tawa ko aljanna Firdawsi o fokkiti, kanko e sahaabaaɓe Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ɓiɗɗo makko on hara inna haa Allah, ɓay noon a tooñataa. Ɓen am ɓe, haa hannde ɓe naali mi juulugoy. Ɓe njuulataano e sokke. Haa hannde ɓe piya Allah fii yo mi juulugoy. Ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam inni, ko jannuɓe juulugol si ɓe heɓii ila duuɓi 7. Nde ɓe heɓa 10, force ɓe ɓe juulu, kaay ɗon anndi hadis on, mi hokkidira woni, si ɓe heɓi 14, hannde kadi piyon ɓe, ma si ɓe ɗumannike, ma ɗon anndi no hadis on ardi noon, mi alaa e okkindirde, kono fof e mum haray ɗon duwaa ɓe jannude. E si tawi oɗo ari o inni, Allah, ben an, nene an, hannde ɓe forsaali lan ka diina. Hannde ɓe naali lan si mi juulaali ko problème. Si mi jannga Alqur'aana ko problème, ma ɓe naadaani lan Alqur'aana. Ko ɓe faalno ko mi woni docteur, ko ɓe faalno ko mi woni professeur, ko ɓe faalno ko mi heɓi diplôme ji, ɗum ɗon heɓike. Jooni noon Allah mi jokki ɗum ɗon haa mi jokki aduna an, haa tawi jooni ko yiite mi yahata. A jooni noon ɓay Allah no ɓawi ka pellet na tooñoowo. Hannde hewti ñalaande annduɗaa ko soit kamɓe ɓe naɓaranmi ka aljanna, ma ɗum ɓe yiltoo men yaada ka yiite. Ɗon noon yo Allah dandu en, parce que ɗon mawɓe yiltota hara jokka waɗa ka yiite. Yo Allah subhanahu wa taala e yurmeende makko nden dandu en ɗum ɗon. Musidɓe julɓe, no tawa e ko woni e lewrude ɓeynguureeji men ɗin, buy alaa tan fayɓe ɓen. Ɗum woni ko ɓe miɗini attention ɗon. No yaha ɗo jooni, haa jooni, ɓay mi anndi noon ko onon toon acci diiludude e ɗum ɗon, ko tawata ɓiɓɓe ɓen njannda haa wona teenager, tawa jooni kamɓe ɓe faalaaka siɓɓe maɓɓe ɓen, ko portooɓe ɓe faalaa ɓen ɗon faalaaka ɓe, Hara ɓe mawninkini siɓɓe maɓɓe ɓen, ɓe wona ɗon. Siɓɓe maɓɓe ɓen jombataa ɓe, ɓe faalaaka ɓe jombataa ɓe, haa ɓe wona ɗon goɗɗo goo iwra ko iwri woo, ara faljina ɓe. Mi tanƴini ɗum ɗon waɗi nokkeeli buy ton. Ko ɗum kadi woni waɗde menen meɗen fuɗɗaade ɗum ɗon, haray no tawaa ɗoo kadi buy ko annduɗaa, e jooni si tawii a alaa tan ɓeynguure maa nden, a alaa tan ɓiɗɗo maa, nee non alaa tan joomum, alaa e yewtude mo, tawi ko njaatigiiɓe makko, Américain maa Européen, kala leydi ko woni ko ɓen ɗon woni njaatigi makko. Ko honɗum sikkuɗaa ɓe watta? Ko honɗum sikkuɗaa ɓe yewtata? Hannde ɓe fof maɓɓe, hiɓe jogii kompitaaji, hiɓe jogii telefonji ko kompitaaji, hiɓe anndi ɗi, hiɓe ɓuri en. Hay si tawii hara an hiɗa foori seeɗa e kompita, a inni a blokay, no woodi ton website yo ko ɓe haanaa yahude ɓe yaha, hara ka ko piiji ko boni woni e waɗde ton, e ɗum ɗo kamɓe kadi no jooni wasa sokii suudu ɗum fof e fineeterji ɗin, ɓe janna ɓe ka lekkol ton ko honno ɓe rewirta ka fineeter, ɓe yalta, ɓe naata ko ɓe faalaa naatude ɗon. Ɗum ɗon fewndo hannde hiɓe waawi. Hiɓe anndi ko innetee computer, maa kala ko ɗi woni gadgetji ɓuri en enen. Seedee mum ko ɓuri kon, wano ɗo min on mi wonde mi ara ɗo, mi kaloo ɗo, mi haɓɓitoo, mi yi'aay mi kaltoo. Mi jokka ɗon waɗi 20 minutes haa mi ronka. Mi nodda jowan on, mo jogii duuɓi 10. Min na mare ma, arii ɗo. O ara. Min na kundu ɗo warete, aɗa ɗo sonkude kadi. A ƴettataa mo e 10 secondes, aɗa mo muusude, o ara kil, klik, klik, hara feƴƴii ɗon. Hara mo miije baban ɓe ko juunu, fus ko ɓe anndi alaa. Donc, haray enen e ɓee ɗoo naa en gootum. Donc, maa heɓanen ɓe tan, soodanen ɓe defte ɗe annduɗaa ɗum ɗoo ko qissaaji diina kan woni yarde. So a yehii kadi ka internet jooni, no woodi buy kadi wakkiliiɓe julɓe ɓe annduɗaa, ɓee ɗoo kadi ko histoireji diina woni waɗde. Mi sakkitoro honɗum? E enen ɗoo fop, anndi fayɓe ɓen kadi buy no murtude. Wanaa worɓe ɓe, wanaa juuɓe ɓen. No woodi buy juuɓe ɓen si hewti haa nokku goo, adda sukaajo, inna ko ɗo ɓe faalaa e jombu ɗum, maa ko njaatigi woni. Fewndo non ko hettiɗon maa ko fuɗɗiɗaa yiide oo ɗoo, a faalaama yaltude juuɗe, ko ɗum duwaɗaa fewjande on tigi. Enen ɗoo fop, ɓe duwaa calculde. Enen. Ɓay pellet, si ɓe heɓaama e leydi ndin, si ɓe haɓaama passeport on, ɓe hendike passeport on, ɗum ɗon, ɓe hendike passeport on, ko ɓe nationalité, ko ɓe wonɗon. Presque leydi ka wonɗaa ɗoo, ɓe no waawi ne'eede e nder diina Islam, ɓe njannde e nder diina Islam no faalira ɗen non, hii, a woni. A leydi ko wonɗaa ɗon, saare ko wonɗaa ɗon, ɗum ɗon waawataa wonde, mais ndeya saare ɗum ɗon no marsa ɗon. A ƴettii pawle ma fop, a waɗii tawakkal alallah, a yahii e ndeya saare ɗo, fii yo ɓiɓɓe ɓe newa diina Islam. On non anndita huunde wootere, Allah subhanahu wa taala daali, "Wa man yatawakkal alallahi fa huwa hasbuh." Wonde, "Man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib." Kala ko a accitataa huunde fii Allah subhanahu wa taala, illa si wanaa Allah subhanahu wa taala lontinte ko ɓuri e moƴƴude. Anndi himo haɗi hay waɗugol avortement. O inni honɗum? Woto on maapo fii ɓiɓɓe ɓen, ko menen jogii arsike maɓɓe en. E aaya goo o inni, "Nahnu narzuqukum wa iyyahum." Nokku goo o inni, "Nahnu narzuquhum wa iyyakum." Ko kanko, ko menen woni arsikude ɓe, arsika on. Nokku goo o inni, ko menen woni arsikude on, arsika ɓe. Ta maapo fii arsike maɓɓe on, ɓe ñaamay. Surtout non anen wonɓe gaɗa ton ɓen, vraiment, haray possibilité ji buy no woodi. Ko tata on waaway eggude si tawii saare ko wonɗo non ɓe alaa janngude diina kan, yahon e nokku ko tata hara ɗon ko ko ɓe janngata diina maɓɓe kan, ɓe jannga diina Islam, ɓe janngo kadi aduna yanko on, ɓe waawa wonde docteur ɓe, ingénieur ɓe, footballeur ɓe, pourquoi pas président de la République, premier président julɗo, ko ɓe won ɗon, premier général julɗo, ko ɓe won ɗon, premier juge julɗo, ko ɓe won ɗon. Ɗum ɗo fof ko hollugol ɓe yeeso no waawi wonde. Mais si iman on alaa, menen goɗɗo laamino men ɗum no innee Barack Hussein Obama. Fof ko innde julɗo. Ɓe makko ko julɗo, neene makko wonaa ɗum. Kala ko Allah wii no dagi, kala ko Allah wii no harmi, ɗum non non ka defte men Alqur'aana, ka Bible maɓɓe, ka Tawrat maɓɓe, o ari o inni ɗum non daginen ɗum ɗon. Koko annduɗon, koko mi anndi. Ha, musidɓe julɓe, yo Allah dandu, Allahu nanngitirde ɗum ɗo ɓen makko de, haray ɗum ɗon no hulɓini de, musidɓe julɓe. Haray non, jooni non, e ɓaawo ɗo, hari excuse ji buy no woodi, jooni non excuse alaa, a jotto Paris, Belgique, Allemagne, mo Amérique on no waajaade ma. E ko excuse honno jogiɗaa? Hayo fus. En jotto ko joɗɗen ɗon, docteur Mamadou Wuri wonɓe Guinée ɓen no waajaade en. En jotto ko joɗɗen ɗon, Wonɓe Makkatul Mukarrama no waajaade. Kala question ko jogiɗaa, no woodi e ɗii groupe ji Telegram ji ɗi annduɗaa, a waaway lanndaade, heɓa jaabagol lanndal ngal. Donc, majjere nden fewndo hannde, haray ɗum ɗon ko watta ngo yili foto, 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 foto. Jooɗen, calculen, haa annden. Hii, ene, ko mi wonɗo no moƴƴani ɓeynguure an nden, ko ɗum non doit arde premier. Hii, no moƴƴi a woni. Est-ce que no woodi région ko mi waawata naɓude maa ko mi eggata? O, ndii leydi ko won ɗo alaa, yaha e leydi hekkindi ɗum ɗon. Ɗon alaa, a waawataa eggude. Ɓeyngu ma waawataa eggude, naɓu paykun kun ko o janngata internat. Ila hakkunde, ila ka men. Wanaa Guinée, wanaa Sénégal, wanaa Égypte, wanaa Afrique du Sud. No waɗi Afrique du Sud ko tawata hara ko gratuit, a yoɓataa hay e mbuuɗu. Hara ɓe jannayɓe ɓe hunju, mais surtout ɓe janna ɓe diina kan, ɓe faama ko ɓe janngi kon, ɗum ɗon kadi ko très important. Si tawii tun a alaa tan, a heɓataa tan ɓiɓɓe maa ɓen, wi'ɗen ka senngo diina Islam, haray jooɗo miijitoɗaa, onon jooma ɓeynguure nden, calcul o moƴƴa, ndaaron ko honto waawoton naɓude ɓee ɗoo, ɓe waawa janngude diina Islam, ɓe wonan en Albani, prochain Albani on, hara ko ɗum ɗon woni, parce que buujo on no tanjini mo jokki diina heɓataa mbuuɗu. Ooy, Albani oɗo yoɓete haa ila yawmi diin. Donc, no woodi karamokooɓe buy so wattanii ni, yaaɓe Europe ton, hiɓe jannude, hiɓe julnude, taa hara ɓe tampa. On faami? Donc, haray ɗum ɗo fof ko wattangol yili, inchallah, wakkilo heɓa tan maɓɓe, ɗaɓɓana ɓe defte, maa ko fijirte, hara ɗum ɗo fof ko Alqur'aana. Sonna ɓen kadi, si tawi ila ko on tigi saawi ɗon, o ndaara ko yumma Mariyama wannoo kon, ƴetti inni fuɗɗi ɗon duwanaade boobo on, haa ɓay ɓe jibini kamɓe tigi ɓe haawi ɓe, ene Allah ko jiwo de mi jibini. Allah tigi inni, mi anndu koy ko jiwo jibinɗaa, jiwo wanaa waawa gorko, kono ko honɗum? Allah subhanahu wa taala no suɓi yumma Mariyama e hoore rewɓe ɓen fop, ndaare fii on ɗum, sabu gomɗinal ko neene makko joginoo kon. Hara si on tigi reedi na musique o heɗoto, hara o heɗoto Qur'aana, parce que kala ko o heɗi fewndo o reedi, si paykun kun arii ɗum ɗon haray mo anndi, parce que mo woni heɗaade. Ko oya sawɗo on heɗi wo, paykun kun haray no heɗaade ton. Donc, on tigi ekkitoo ɗum ɗon, hara ko Qur'aana zuwintee ka suudu, ɓay ɗon anndi si tawi kala suudu ndu annduɗaa Suuratu Baqara janngaama ɗon, haray seytaane wonataa ɗon, haray inchallah, si tawi no woodi anything ko tata hara ɗo jooni, ɗum ɗo mo woodi ko beneficial, e ko beneficial ɗum noon ko iwde Allah subhanahu wa taala. Kala palje ko woni ga ɗum ɗo ko iwde seytaane, min ƴette bugitoɗon e an. Wano mi holliri noon, wona min nata jooma ganda, wona e janngoowo. Ko yiɗuɗo tun wonno, tawde hari mi waɗi ahadi ko ma mi hunna ahadi ndin. Hara inchallah, si tawi no woodi lanndude e hoore noon, ko ko mi waaji ɗo goy. So yehii to ka sariyaaji, ɗum no Yalla Taro Alhaji Usman no ɗo, ma Cheikh Abdallah jaabanto en. Mais si tawi wondi e ko ɗum ɗo, inchallah, en ndaara eno jaaboroɗen. E ñalaaɗe aroore ɗen ma, inchallah, nde hewti wo, e waawa yewtude ko honno jama o waawata organisirdaade e ka Europe ga, fii no waawa heɓude nokkeeli tata hara, inchallah, e bawgal Allah, hewata ko anaɓe ɓe. E anin ɗo, wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.